Musidɓe, mi salmini on. Mi landike on fof moɗon si ɗon e jam, on e ɓeynguure mon ɗo kala ka on e fof. Haray min alhamdulillahi miɗo e jam. Wiimi, no woodi yimɓe e hakkundeeji men ɗo, ɓe yiɗaa yontigi udduto hunnduko mum, kañum kadi haala ko weli ɗum, maa ko metti ɗum. Mi yii message mum buy, message buy, accu ukkindirgol Guinée e Sénégal, accu waɗugol e nii, e nii, e nii. Ko non ngo yoni si anndaa lan, onon wonɓe winndude ɓe. Ka leydi ɗo, geɗal ɓe an ɗiɗo ko e ndi leydi ka wiyetee Sénégal ɗo ko ɗo jibina. On ɓuraa lan anndude ɓe hannde, on ɓuraa lan anndude ɓe janngo. Mi innaama noon, min miɗo yii Sénégalais ɓe bonii ɓeya. Mais si woɓɓe no haalude, menen kadi meɗen mari droit rebondugol, surtout wonɓe ɓen basade e affaire étranger, haala attaque leñol. Menen kadi no haanani men ka men jaabo ɓen tigi. Mi jentike yewtere o bandirawo men ɗo, vidéo no yehi haa telema minute 8, mais ko 50 secondes, je dis bien, mi wawata on jentinde ɗo. On jentoto mo, après je reviens. Parce que menen naafigiyaagal alaa ton. Sa faalaaka lan, mi faalaaka ma. Sa yiɗi lan, miɗo yiɗu ma. D'accord? Si ɗo mardi lien ji hakkunde mon e Sénégal, ma Sénégalais, c'est votre affaire. Nous, on n'a rien à foutre. Voilà. Haray ko ɗum non. Vous-même écoutez, wona e français man mo koye pular laaɓungal. Si gasi mi arta e ɓawto. Mo gordi e maɓɓe. Hannde woɓɓe no ɗo ko sikka ɗum fof ko no woodi. On o sikkude à cause de vous, o waɗay haa ɗum fof ko lance. Onon ɓe en général, en général, onon ɓe wonɓe waɗa ɗippiiji. Onon ɓe jooɗiiɓe ɗo an hiɗa e leydi. E leydi wonnaani. Leydi ndi si heɓi malheur, an jala. Leydi ndi si soñjike, an jala. Si ɓe woni e kata, jala. Mais an ko quel genre de personne? Si a woni e leydi, si leydi ndi woni, ɓe woni triste, woni triste. Si ɓe woni heureux, woni heureux. Si ɓe woni, si ɓe weeti, ɓe ami, ɓe waɗi inde fof ambiance. Mais pas le contraire. Ɓe wona e jam, ɓe wona e tristesse, a wona, a wona sibila. Kadi ko en jentike o. Ko Sénégal ko malheur honɗum heɓata goɗɗo ko weltanto. Acce ngal naafigiyaagal. Acce faaminkinanagol yimɓe ɓe wonɓe ɓen kañum kadi jaabaade e ko woni mettude ɗum ko ɓe woni attaquude min. Haray ko ngayngu. Min d'ailleurs mi anndinama, an on wonɗo haalde ɗo raconte des conneries comme ça. Min mi alaa ɓe mi weldi ɓuri ɓee ɗo Sénégalais ɓe, ɓe tawata hara meɗen naɓidi ko sifa, ko seeɗa alaa e mum. Mais noon min naafigiyaagal ngal mi alaa e mum de. Sénégalais ɓe alaa miijitaade ɓen attaque leñol ngol, attaque e soi-disant ko combat maɓɓe contre l'étranger. Mi interpelli ɓe ɗo e vidéo ji. Min ni rewɓe no yeeyitaade, no iwde e leyɗe goo ara daako ka maɓɓe Sénégal. Min mi sikku iɗon haalde fii ɗum ɗon. Nigérien, Léonin, et cetera. Hara en alaa hay compte de. Min ɓen ɗon no arde ɗon yeeyito jemma e ñalorma ka mon Sénégal ɗon. Min est-ce que goɗɗo mo yii ella e mum? Min ni si tawi hara woni ko wowlugol fii étranger kon darde ko nandi. Min ni, par exemple, à Kaolack, ka tata no tawa ka saare ka Malien ɓe ɓuri ɗuuɗude, ka ɓe darni immeuble ji un peu partout. Min ni goɗɗo no suusi ukkude sombere mum nden e ɓen no. Ɓay ɓen ɗon haray ɓe fof ɓe fottani, ɓe alaa hakkil, ɓe huɓɓa yiite on tigi. Donc, il y a un moment donné, wona yo on ƴettitir ɗi piiji, wonde mo wowli ko metti ɗum, maa ko satti ɗum, ko ukkindirgol yimɓe ɓe. Ɓe amaali, ɓe yiltoraali ɓaawo wowlugol ko ɓe wowli kon. De l'autre côté, menen kadi, si min réplique, min inni ɓe, si tawi hara woni ko fii wowlugol fii étranger, wona Guinéen tun woni étranger. Il y a Malien, il y a beaucoup de différentes nationalités africaines qui se trouvent au Sénégal. Yo ɓe haɗi ɓe haala fii ɓen no. Après onon escroc ɓe, ɓe yimmoɗon ɗo faaminkinoɗon, menen haray ko hawre men woni ɗaɓɓude hakkunde ɗe leyɗe ɗo e ko nandi e mum. Hey, si ɗon mari collaborateur, ma hiɗon collaborer, ma lien ji no hakkunde mon e ɓe, c'est votre affaire. Nous, on n'a rien à foutre. Que ça soit clair. Accee waɗugol, si ɗon innitiri, si ɓe innitiri o ma ɗon innitiri ɓe, c'est votre affaire. Mais à partir de maintenant là, min accata hay e huunde goɗɗo ara ɗo wowla ko wowli o. Ɓe hiɓe yawi Malien ɓe ɓen, hiɓe yawi Gambien ɓe ɓen, hiɓe yawi Léonin ɓe, hiɓe yawi woɓɓe goo. Hiɗo wowlude ɗum ɗon. Ko si tawi hara woni haali faaminkino wonde hara no yiɗi ɓe ɓuri mi. Menen on ɓuraa men yiɗde ɓe. Ko min hoɗidi ɓiɓɓe an ɗiɗo ko Sénégal jibina. Kono min no woodi ko mi acceptata. Mi wowlen piije jale waɗen ko no, kono sa añi leñol am mi faaletaake ma aduna. Que ce soit clair et net. Après onon wonɓe ɓen faaminkinaade haray mo kañum kadi mo ari wowli ko woni e mum ko ngayngu ma ɗum mi wonay ka ayɓe men. A faami? Nani oya de, o no yeeto men ɗo wonde si on tigi woni ka welaali ma ya yaltu e leydi. Kere ko annabi ɗo goɗɗo Sénégal si wiya on tigi yaltu e leydi. Ay ɗo buy e mon. D'ailleurs, c'est no doit continuer ni, parce que buy e mon no ɗon hay tawɗaɓe nder Sénégal, haalɗa pular, haa hiwriɗaɓe, man deggu ma peur. Nde ɓe yaltiniri on fof gooto gooto, on tuma on annday si tawi hara woni on iway ko Allah waɗi on kon. Ko ɗum ɗon marno ko mi haala. Merci. Musidɓe, mi salmini on, mi wiri kon fof. En jontike o musidɗo men ɗo, kutiraawo men ɗo, ɗi réaction ji makko ɗo par rapport e o sonnaajo ɗo, o banndiraawo meɗen ɗo. Ko holli ko? Min ko mi haalanta frère jo ɗo, ko taw répondu sifa ɓee ɗo. Si taw répondu sifa ɓee ɗo, o sonnaajo ɗo hakkil makko kin foti non. E ɓe yiɗen ɗo, ɓe sonnaaɓe ko yimɓe tawata woɓɓe ɓen ko jibinaaɓe ka leydi ɗo. Alors que ko kamɓe ɓura viseede e ko woni feƴƴude ka leydi ɗo fof. Parce que ɓe ɓe yiyata hino bonnane ɗo, no bonnane ɗi piiji kafeeji muɗum, ma place ji muɗum. Sukaaɓe ɓurɓe ɓen, ko sukaaɓe tawata ko wakkiliiɓe, ko honɗum addi ɓe ka leydi ɗo? C'est parce que leydi ndin hino ɓutti, parce que leydi si ndi ɓutti, ndi attiray yimɓe. Investisseur ɓe aray, e yimɓe débrouillotooɓe aray, main d'œuvre ara e mayri. Kono si leydi ndin yehi haa sasini ɓen ɗon yimɓe wakkiliiɓe, e gollayɓe tawata ko golle addi ɗum, yahay haa ɓernde maɓɓe iwa e ndi leydi ɗon, ɓe iwa e mayri, ɓe yalta e mayri. Donc, wonɓe, ɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo, ko hoore maɓɓe ɓe woni bonnande, kono ɓe faamata ko système ɗum non way non. So a yii goɗɗo hino aña wonɗo gollude, parce que hay gooto añira pullo, añuɓe pullo Fuuta ɓe fof ɓe añira pullo Fuuta sina wakkilaare makko. A yiyata ɗo pullo Fuuta tawata sa ƴetti ɗo e nder 10, si tawi a yahay drogue ko gooto par rapport e leƴƴi heddiiɗi Afrique ɗo. Sa ƴetti ɗo 10, wono yeeyitotooɓe, a taway si tawi pullo Fuuta no e ɗum, a taway gooto, a taway heddi ɗum fof ko leƴƴi goo. Donc, wono o banndiraawo ɗo, min ko min tama frère, wota a jaabo o, ko jaabotoo mo kon aray haa ka ley koyɗe makko. Hiɓe ɗuuɗi noon, wonaa kanko tun, ɓe ɗuuɗi. E tawata yimɓe jananɓe ko woni wolde kon no metti, kono ko ɓee ɗo ɓurta en jaabaade kon, haalana en kon, ɓuri mettude. Ko ɗum ɓe innata aventure fayda, sa ndaari ko perde laaɓuɗum. Ko honno woni ko perdi? Si tawi a heɓaali jawdi, a perdi. Si a heɓi jawdi, wona ka leydi ɗon jiiroɗaa e ndi leydi ɗon, tawata ɓe ɓiɓɓe ɗon ko njuddu. Jeyaaka ka ma, jeyaaka ko won ɗon. Parce que ɓee ɗo, ɓe ɓe yiɗon ɗo, ɓe jeyaaka ɗo, ɓe jeyaaka Lagine fayda. Ko non ɓe wayi. No woniri non ɓe yiɗaa ka meɗen, ɓe tañi e ndi leydi ɗo, ɓe sikka ɓe yiɗete ɗo, tawata ɓe waawataa jeyeede abadal abadi. Ko ɗum ɓe innata fayda mo heɓi yo wattu. Haray, min ko min ɗama frère wata jaabo, ko jaabotoo mo ko ngaray haa ka ley koyɗe makko tawa mo. Haray himo jooɗi. Ɓee ɗo ni e fulɓe ndi leydi ɗo, min tama frère, sa waɗi vidéo wata, ɓe si waɗi vidéo wata jaabo ɓe, seluɓe, ɓe yiyanay hoore maɓɓe ko arata kon yeeso. Parce que ka leydi ɗo ko anndi ton Afrique de l'Ouest, ko leƴƴi honɗi ɓuri ɗuuɗude? Ko leñol pullo e leñol manden ngon. Mandenɓe ɓen, wano ka meɗen ɓe ena ɓe maninka, wano ko leydi ga kadi ɓe mari ko ɓe wiyata ɓe. Wano Côte d'Ivoire, sa yehi ton ɓe ena ɓe jula, sa yehi Mali, iɓe mari innde kadi. Mais Afrique Bissau wano non. Mais ko honno ɓen ɗon hiɓe ga ka leydi ga tawata hiɓe jeyini ga, mawɓe maɓɓe arirno ga, wano mawɓe men ariri ga, ɓe jeyini ga, tawata ɓen ɗon hino tawa hannde ko woni sasinde leñol pullo wonɓe ga. Mais fulɓe jeyaaɓe Sénégal ga ɓen ɓe yi'ata, na fof maɓɓe yi'ata ɗum. Parce que jannguɓe ɓen kan, jannguɓe maɓɓe ɓen faami hino renti ko woni e waɗde ko hiɓe anndi. Donc ɓen ɗon e bambanay leñol ngol, ɓe anndi ko leñol wona e piireede contre mum wona pullo. Parce que e yiyata ɗo pullo tawata ko wonɗo yeeyude drogue, ma pullo tawata ko fii yeeyitagol, ko pullo jokkuɗo golle muɗum tawata ko golle e dagiiɗe woni waɗude ko wuura, no yoɓude impôt muɗum. Alaa golloowo e leydi tawata o yoɓataa impôt, ɗum alaa. Parce que hannde ko capitalisme fewndi, ko capitalisme forcé a yoɓay impôt, a yoɓay taxe. Hara na on taxe ko ɓe inta ɓe waɗay séjour ma ɗuma. Ɗum, c'est très important pour les étrangers, sa ɓe faamaali. On carte de séjour, ɗum wonaa leydi maɓɓe tun marani importance. Ɗum no woodani importance arɗo e leydi ndin. Parce que ko protection wonande mo de un, de deux, ɗum ɗon no holli mo wonaa ka leydi ɗon o woni, donc o ƴettata famille makko e ɓeynguure makko, o wara o jooɗira ɗum e ka leydi ɗon, ko yo ɗaɓɓo o natta, o ara o wona quelques mois, o hoota, o mooɓa. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande haray on ɗon. Kono kamɓe ɓe waawataa anndude ɗum ɗon, ɗin piiji ɗon fof fewndo. Donc frère, wota jaabo o debbo ɗo, ko jaabotoo mo kon, aray haa ka ley koyɗe makko tawa mo. Yo Allah juutnu balɗe. Mais min ko mi yii kon ka leydi ɗo, o pays ɗo, kala marɗo feere ko mi wiyata ɗum ko yo ƴettu investisseur ka muɗum, ma ɗum investisseur e leydi waɗundi stable. Ɗo on ko aroyta yeeso ko on hiɗen renti, parce que eɗen anndi piiji buy feƴƴi ɗo e hoore woɓɓe goo. Donc si a yii hiɓe wiisi e leñol, wonaa contre étranger tun ɓe woni. Si ko étranger, no woodi étranger ɓe gaa tawata ɓen golle muɗum ko yeeyitagol. Woɓɓe golle mum ko moƴƴingol faux papier, ko kaydiiji bonɗi. Woɓɓe golleeji mum ko ƴettugol ɓiɓɓe maɓɓe, naɓa aventure bonnoya ɓe toon. Ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe tawata ko yeeyitagol ɓe naɓata ɓe toon. Ɓiɓɓe maɓɓe gooɓe naɓa tawata ko ɓe luttinoya ɓe. Ɗum fof no heewi ka leydi ɗo. Golleeji étranger ɓe jokkuɓe golleeji tawata ko golleeji bonɗi. Mais ɓe alaa contre Pullo Fuuta, si naafi ɓe yii fii Pullo Fuuta no débrouille, fuɗɗo à la base, o fuɗɗo en bas de l'échelle. O ƴawa haa dow. Himo jokki golle makko, o golla doy doy, o jokka golle he makko tusukoy haa o ɗumanno e haaju makko. Donc frère, min ko mi wiyata ma, wata jaabo debbo ɗo. Ko jaabotoo mo ko ngaray haa tawa mo. Ko hoore makko o woni e critiqueude mo, wi'ude haray ɗum ɗo e hino labba ma hen mo foddi e muɗum ma ɗum nono ɗum ɗo waɗi mo, waɗay mo ko jeyaaɗo e yimɓe ndi leydi ɗo. Kono ɗum waɗata mo ɗum. Min ko mi wiyata, wota en jaabo wano ɓee ɗo, ma ɗum fulɓe ndi leydi ɗo, seleeɓe, acciteeɓe ɗon, ɓe yi'anay hoore maɓɓe ko arata kon yeeso. Ko e torɗen Allah, ko e Allah, Allah on ɓuttin ka meɗen, ɓurta ɓuttingol ka meɗen, jogondiren, footen ka meɗen, e ko ɗum ɗon. O fof, ko mi wiyata en, ko en saakito vidéo ji ɗin, ɓurten konsigol, ɓurten wattangol hilla. Annda ko aventure yaltuɗa leydi ko arɗa ka jeyaaka, a wattana hilla, e wattana hilla ndaara e situation leydi no fewndirno. Ɓay tun yahi haa pays on change moƴƴa. Tawata hannde kadi ko haine e xénophobie ɓuri wonugol ka ɓerɗe yimɓe ɓen, donc jama o watta en hilla fowta. Buy arino e ndi leydi, ça fait des années. Ko wawata howtugol d'un seul coup. Kono yo o tigi ɗuytito seeɗa seeɗa haa tawata waawi ko howtugol ka muɗum. Aventure alaa réussite à 100%. Ɓee ɗo hiɓe mari yimɓe yaltuɓe moƴƴa. Hiɓe mari yimɓe yaltuɓe. Ɓen hino anndi ko ɗum woni aventure. Woɓɓe ɓen hino ka meɗen, woɓɓe ɓen hino Côte d'Ivoire, parce que min mi waɗi Côte d'Ivoire. Sa ari Treichville, Treichville ko ɓen tawa quartier sénégalais, ko ɓen tawa commune sénégalais. A ara e ɗo naata quartier yere, ko ɓe yimɓe woni e ndi leydi. Mais ɗum, mais Ivoirien ɓe ɓen alaa ɗin problème ji kamɓe, ko woni problème maɓɓe ko par rapport e ɗum ɗo hari, ɓe alaa ɗin piiji. Ɓee ɗo kay non hari ɓe alaa o système ɗo, ɓe alaa o ɗuma ɗo. Mais ko woni addugol ɗum ɗo ko janamɓe, ko ayɓe meɗen ɓen tawata ko mandeɓe ɓen. Ko ɓen ɗon woni addude ɗi piiji naada. Donc, aray ko en watta en hilla. On jarama, sakiten vidéo ji ɗi maximum de partage. Assalamu aleykum.